Derdiraaɓe heɗitoɓe Kodi Radio International Abuja, Assalamu alaikum, barka meɗen kikkiɗe ɗe'e. Inde an Ibrahim Romodake, foɗanta on laɓangal taskaramji ha dow Facebook. Mi wondi Jamila Jibrila Dikos, foɗayɗo laɓangal taskaramji jemmare nde. On mbawai binda non min mijoji moɗon ha dow Facebook to ragare taskaramji ɗin. To Jamila jaɓɓiti on mi rarai goɗɗi mijoji moɗon ɗi Facebook. Amma jonin nan mi surganai on Jamila Jibrila Dikos ngam ma hoɗana en laɓagal taskaramji jemmare nde. Keɗite jam Jamila, to a taski bisimillah. Heɗitoɓe Koda Radio International, Assalamu alaikum, barka mai wakaturande, barka mai fotugo be man handar taskaramji Koda Radio International. Sudu radio waɗaɗum ngam handitki fulɓe ngam yariki ɗengal fulfulde so. Dar taskaramji Koda Radio International min da wandi be nanta kubaruji duniyaru. Emananta rahotoji amin iga duwal fere-fere da lesdi Najeriya. Emananta lesɗe yasi. Fundar taskaramji Koda Radio International. Jamila Jibrila Dikos Indiam jogin mon laɓangal taskaram hande yalinta monon ɓeddan sautu gumbar radio ji moɗon ngam heɗutugo taskaramji Koda Radio International. Mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Koda Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. To keɗitoɓe, hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi. Ngam non woɗɗe jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗi min taskani on hande. Mino ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Koda Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Yelo ballal baccigal mogal duniyaru duni kan waɗi lamargal en e birnin Kabila modde jiha Kebbi. To wallitini taskaram kanka hokkugo bacci pamari leɗɗe ko sembiɗitta jokke ɓandu majji. Nden bo lamargal en ni keɓurgal yalirgo kore gona jiha Kebbi Dr. Nafisa Kawran Gwandu. Wakkati lamargal waɗete ni ɗum hawti rewɓe ni wagare koyata temeɗɗe joyo. Nden bo kala komai warda baccel muɗum on hokkat ɗum leɗɗe hawtade bate e ballal nyamdu ko sembiɗitta buse ɓandu baccon pamaron. UNICEF ni ɗum jolloru noon ballal du moggal lesɗe duniyaru, nden bo du hoshi alkawal wigo du hokkala ballal yaago lesɗe Afrika. Mima jotta kan ni huccitini jihaji woylare lesdi Nigeria e jiha Kebbi ni ɗum doggini taskaram kan en, nden bo taskaram kan dogginaka heɓay wato nasaraku ɗe laati jiha kanka Kebbi imari kala ko tefete fu ko yetani shanu liɗɗi tew nden bo e bafe ko yiɗa fu ni yaago to baccon pamaran ngam ɗum heɓa yigoɓe e jamu. Ñaw gon tiɓo ɓandu sukalon pamaron andira ɗum tamowa. Ñaw noon ni kallungu laatingu wurtako so ɗum heɓi ñamdu kanduɗum. Ngam majum ɗum nodda himɓe jaɓa taskaram kan en. Gownajo on en kore muɗum wato Nafisa Kawran Gwandu oye gori ko e hoce alkol wallugo e hokkal ballal fuu haro wigo taskaram kanka ni sef ko heɓi nasaraku e jiha kanka Kebbi. Ngam nasaraku makka kan won nasaraku bacci bo kan won mawɓe yaago jango. Wanjini wigo kala suka hokkaɗo
kosan inda muɗum wato inna mun yago lebbi jeego sai ko wala fa ɗum heɓay nasara ko ummomo jamu nden bo kala nyawuji fuu memata suka on ngam dalila ɗum doggini ko yiɗa hokkugo suka on kosan inna muɗum ko lebbi jeego. Dr. Nafisa Kawran Gandu o yi'i o ɗon nodda rewɓe jeha Kebbi fuu hawtaade lamɓe dondonu e modiɓɓe aduɗe feere feere walla jolloru UNICEF to waytingo koye ummatoje e juulirɗe e bo kala to wata dewal fuu ngam himɓe anda bote leɗɗe ɗen kokketeɗe ngam bacci heɓa jamu. O yi'i yaw gunguta mo wani tigganama jaaburi e holampanaga Mariama e gelle Mariama hawtaade bo jaaburi ɗiɗawru kende holampanaga Bagudo e jeha Kebbi o e jolloru moggal lesdi duniyaaru waddi leɗɗe ɗuɗɗe nden bo i hooci alkawal kala wakkatije fuu ɓeydo mbate e golloɓe ngam ɗum heɓa nasaraku fottingo nyawgon jiɓotongu jokke ɓandu beccon pamaron andiraɗum tamowa. Taskaram kanni heɓi yaalirgo rewɓe ni wa gaare nden bo kala andinaɓe dow iri taskaram kan nani belɗum sanne sanne. Rewɓe marɓe reedu ma accaka ɓaawo kamɓe ma ɓe hokkama leɗɗe hawtade nyamdu nden cukalon pamaron kon hokkama condi ɓiraɗan ko hokkete ngam balli maɓɓe walta dow no haani. Kewtolgon ɗon Abakar Malam Bagudo e gaɗo jeha Kebbi. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. Enen bo nder taskaramji kode radio international hande min ɗo wandi be nanta Ibrahim Junguɗo iga diwal Bauchi lesdi Nigeria o hawtini amin taskaram koɗo kode hawtade be ardiɗo mi yetti Allah diwal Bauchi Alhaji Kabiru Yusuf Adam keɗite jam. Kode Radio International waddanta on taskaram koɗo kode hande emin gondi be Kabiru Yusuf Adam ardiɓe Magbal Diwal Bauchi mo wolwi dow wonde moftorde mo waadi e ardiɓe hukumaji lawum pamari no gas e Diwal Bauchi ngam nunno ɗum hawtirta hoore ɓawo ɗum timmini mobgal ngal Kabiru Yusuf Adam hirde ɓiɓɓe jarida ngam non ma ha mi wosora fuɗɗiray inde maɗa. Inde an Kabiru Yusuf Adam min bo wonta ardiɗo kungiyawol waynaɓe ngol jeha Bauchi ngol ɗo wiyeta e turanci mi yetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria Bauchi branch. To mi yi oɗon moftake ɗo hande mi yi adiɓe moftaje mi yetti Allah ɓe local government nden bo e ɓe jiha ɗan ba hare woɓɓe koye moftel ɗo koye waɗi wottuɗa jonde ɗo. To alhamdulillah diga ɗo waɗi suɓol ɗum fulɓe Bauchi ɓe mbi mi ardanoɓe honko shaafi al'amariji maɓɓe to hanjum mi yiɗi mi joddo e bandiraɓe e sakiraɓe an e dotti en e modiɓɓe diina e yimɓe meɗen janguɓe boko min jooɗo min jiya to toye ɗum fuɗɗirta kan diga ɗum waɗi suɓol ngol ɗum ɓura e lebbi ɗiɗi to joni mi yiɗi mi waɗa tsari boɗɗum tsari irin no ɗum heɗaki ɗum waɗa iri majum inchallah to jeya Bauchi emi wondi yimɓe modiɓɓe emi wondi yimɓe janguɓe boko har professeurs en fuu ɓe goɗɗo e woodi sukaɓe e woodi ɗan jaride en e woodi hukuma e woodi gomnati e woodi yimɓe waynaɓe ɓe duroɓe na e woodi yimɓe gaɗoɓe luumo emi yiɗi ɗum waɗa tsari boɗɗum ɗum kafo komitiji feere feere misali daga komitiji ɗum yiɗi ɗum kafo emi yiɗi ɗum kafo komiti honko shaafi ilmu ɓe mana committee on education committee andal on tan committee andal committee famal a andi to ɗum dulli faamu to komi to ɗum heeɓi sollare ɗon sabi noon ilmu hanjum woni farko hanjum annabijo makko Allah liloyimo farko wi'ayimo mo waɗa komi so wimo mo janga wimo iqra bismi rabbika alladi khalaqa har zuwa aaji 5 de suratul alaq cewa mo janga kuma mo ikkitono mo bindirta ay ɗum ilmu sannan ko to ɗum si Allah fa'alam annahu la ilaha illa ko to tawhidina a andi to sabi noon imi yiɗi fulɓe ko waɗi fulɓe ala to gaɗa joni yawanci woɓɓe fulɓe ɓe ngala faamu
to durngol gaɗata e wori durngol ngol ilmu ta waɗingol a dura nayi jawi sey ɓura dur o nagge 200 ɓugo riba e siwtare. to hanni mi yiɗi ɗo waɗa committee on education, mi yiɗi mi waɗa committee on awareness no ɗum fumɓe no ɗum tokkirta lungu ɗum yaa ɗum woytinanaɓe ko'e muhimmanci janngugo, muhimmanci durngol ngol zamani, muhimmanci jonde jam, muhimmanci andugo Allah. So ɗum waɗe committee ɗon min gaɗe committee on social media. non no hundeji joni zamanu dilli yaadu waɗi yaadu goɗɗum ɗum wiyata way digital world. hande to ɓe waɗi hunde to America ko to Saudiya ko to India joni sey ji'a ɗum ɗo. to enen fulɓe en gaɗa hundeji ma baŋnge ɗum ciutinayi ɗum anda an tan a woya wala anduɗo a woya har gonɗi ma nde'a. to joni hunde ɗum waɗata min jiɗi ɗum waɗa hundeji gaɗen amfani e woyaji meɗen, gaɗen amfani e radioji, gaɗen amfani e télévision. kam enen ma hundeji min ɗo waɗa ka turago gomnati e hukuma ɓe jiya irin hundeji ɗi gonɗen to nder honko haandi gomnati wallite en gon enen ma en ɓiɓɓe leydi. jawdi ndi ɗum heɓata to leydi ɗum sendida e meɗen, enen e ɗum senda hundeji ɗum ali yimɓe meɗen to gaɗa hanjum waɗi joni ɗum heɓa insecurity to fulɓe sabi ɓe alama to gaɗa ɓe janggayi. to hanjum ire ɗi hundeji hanjum waɗi ni to kuma dama e masayammo ciyaman na wayji gan ɗum wi a ciyaman kawai an tan waɗata komi a'a dama ko annabijo ma Allah ma waɗantamo wahayi tigat dow joweeɗiɗi ko min saba'i samawat. amma yalla noon sey ɗum wima Allah wima to mo waɗay hunde to mo waɗa hanko tan. Allah yi wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. to a waɗay hunde to noddu sahaboy men noon ɓe haade maɗa irin seydina Abubakar, seydina Usman, seydina Umar e sauransu daɓɓita shawara maɓɓe. banye goɗɗo to na Allah wi lalle la ko gaɗata to ɓe mbi shawara sawraɗaɓe to ɗum woɗi hoccu. to hanjum waɗi mi wi ɗum wara. to joni bo ɗum hokki shawariji boɗɗi non no mi yiyata alama yata ɗum janggay seeti wondu inchallahu. to dalili jonde nde kenan nde ɗum waɗi joni non no toon to ɗum fuɗɗirta yaadu, non no ɗum waɗita committeeji, non no ɗum waɗita office ji, non no ɗum waɗita hundeji diga local government diga wot har wara jiha. to dalili jonde nden kenan. an hollini adugal maɗa ni a jogata ko ɗume hawkan komi kugal muɗum on tan. yowwa kama noon no annduɗa a yon to ɗum wi shugabanci ɗum hunde jaaju ɗum kuma musamman fulɓe ko moye andi fulɓe en ɗuuɗi musamman jiha Bauchi kam Najeriya Afrika ma amma Bauchi ma nder jihaji Najeriya Bauchi nder jihaji ɗi waɗa jihaji fulɓe. joni Bauchi to en mbi en gaɗata gwamnaji sey fullo wala ñamo sey dai to enen fulɓe gañi hawtugo hoore sene to en meɗen fulɓe subteten to en jiɗi. to ayi to en kawti hoore dole ne gwamnati ɗum ma ɗum waada e meɗen. to sabi noon hannun mi yiɗi ko ɗume ɓangare ɗum okkora anduɓe ɗum joni ko shafi durngol zamani ko shafi veterinary en godi jannguɓe veterinary ko maɓɓe ilmu to dow to honto ɗum waɗa ɗum noon ko shafi jamu dabbaji meɗen e noon ɗum durita durngol zamani heɗum raara anduɓe ɗum noon ilmu sey ɗum hawtaɓe hamɓe heɗum waɗa committee maɓɓe. honko shafi baaɓe social media baaɓe jannguɓe computer anduɓe ne gayta operating hundeji to internet ɓe natta ɓe mburto hamɓe heɗum waɗaɓe to ɗum noon ko ɓe mbawi kenan. kuma ɓe andi kowoni ethical issues ɗum waɗugo online hundeji ɓe gaɗaɗa hundeji ɗi kanda. honko shafi da'awa ɗum waytinana fulɓe ɓe ala wiya fullo majji ali dina muɗum e sauransu fuu enen aydama dina ɗum waɗata. so fu ɗum waɗa gaɗoɓe noon ɓe gaytina gam joni to awi fullo e waɗi kinnabin ay mo anda Allah waɗi kan ta jullo ayi kinnabin hunde ko simpini fullo kan nden no ma sawo ma jaɓata amma hanko yahata wujja bandirawa ma ko fullo ko goɗɗo daban kam dina jaɓayi ɗum noon to ay dole ɗum heɓa modiɓɓe ma hamɓe mata ɓangare maɓɓe kenan. to hanjum waɗi ɗum waɗay min tan mi janggata hunde ɗum fuu mi rondo way jungo go oto haw sey en mbingol janggata suudu dole o ƴetta ɗo sey jaa ɗum siɓake ndu motawa ma heɗum ƴettanga dow to ɗum waɗi juuɗe fan machallah. to a memite ninomi mi ƴammama dow haala kinnafel a tawai ko ɓurna yimɓe janggueteɓe feere hitaɗi mbiya fulɓe janggata ɓe to ko tegonga majum woni ay minon sakani da Allah en gaɗata wala son kay lalle fulɓe e woodi bonniɓe amma e woodi na fulɓe amma fulɓe ɓe ma e woodi bonniɓe to nder kuma ɗeɗen bonne ɗe ɗum waɗata ɗe kinnafin e woodi sukaɓe fulɓe to nder shakka wala kuma eɓe ciwtina har e fulɓe ganna goɗɗi leñi tan ɓe janggata fulɓe ɓe ma arti yargo bani joni fulɓe gujjanaɓe nayyi fulɓe ɓe ɗum hocci ɗum wiɓe na ɓe gaddi million kaza ɓe ma ngala seede ɗen hamɓe dole ɓe sorowane maɓɓe ɓe gadda. to minon to yaadu amin wala magana min ƴettata koyki dow security dole ne ɓe noon sukaɓe ɗo yeɗo wanaɓe wa'azi gañuɓe jaɓuɓe ɓe ngara ɓe tuuba jaɓuɓe bo gañuɓe bo to min kawta e hoore e hukuma dama ɗum aiki hukuma dama mi yetti Allah hanin na hukuma wala mi yetti Allah yata nanga neɗɗo ya kullomo
amma min kawtai hore e ɗan sanda en e civil defense e soja en e sauran hukumaji ɗi security kab gañuɗo to lallai ɗum hawta hore ɓe yahi ɗum nangama bo ɗum ladotinaymo sabi ɓe bonnana fulɓe inde an a rema a dura a waɗa hunde boɗɗum amma goɗɗo toon to yi waɗoyi goɗɗum ko wujji he ɗum janngama to caméra ko to vidéo sey ɗum tuuro duniya ɗo wiya fullo gujjo fullo waɗi kinnabin to an fullo ɗum sentinima to gaskiya minon to yaadu ndu min jaɓata irin gaɗoɓe noon ɓe bonnana fulɓe inde min jaɓata sannan hama ɓe anda to ɓe tubayi har gaɗowo kinnabin Allah wallatamo gannamo aiki Allah o aiki fashiɗa makami kuma Allah wi innama jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard fi Allah wi dhalika lahum khizyun fid dunya wa fil akhirati adhabun azim to Allah ɓe kaɓidata sabi noon to ɓe tuubayi ma diga to duniya ɓe semtay gan ɗum nangayɓe kuma ɓe kaskantoto ɗum haɓɓa ɓe sakiraɓe maɓɓe jiya rewɓe maɓɓe jiya dañoɓe maɓɓe jiya ɓe bonni leñol maɓɓe ɓe bonni fulaku maɓɓe sannan kadi ɗum yaraɓe ko ɗum waraɓe sannan to ɗum wariɓe kuma to ɓe tawoyi Allah ɓe bonni sabi aiki ɗum ɓe gaɗi namu aiki Allah to nangiɓe kadi ɓe fota ɓe sottoto lahira ayi ɓe gaɗi asara duniya ɓe gaɗi asara lahira to sabi noon inchallah min gaɗa kuugal dow ɗon minon min goyaki gaɗa gaɗoɓe leyfi ko seɗɗa kam goɗɗo fullo gaɗowo leyfi mo tuuba mo wara mo tokka Allah mo waɗa sana'a mo raɓɓita seede mako to ɗati halal to ɗati durgol to ɗati demal to ɗati raɓɓutugo ilimi mo waɗa sana'aji feere feere amma magana ja gujja kam ɗum ɗon na on ɗati dina kuma na on ɗati fulako mbawawi ɓawo min mbawawi ɓawo ko seɗɗa kuma min mbawata to Allah rene ardiɗo mi yetti Allah jiha Bauchi koye mbiyata bandiraɓe fulɓe ɓe jiha Bauchi rewɓe worɓe dow yigol mo hawti hoore ɗum joggidi ɗum daɗiɗi to noon no mbiɗa kawtal hoore dama hangal woni komi enen fulɓe ma honko wattani en dama ko waɗi keɓuɗen hoore meɗen tawɗe sintiɗen koye meɗen to gonɗen joni ɗum woni hawtugo hoore lokaci on kawtaye koye wala no gaɗi toon nasara ko to wuro on kawtaye hoore ko to garire on kawtaye hoore on gaɗata nasara sabi noon min ine nodda kam goɗɗo fullo to jeyar Bauchi mi yetti Allah on kungiyawol maako mi yetti Allah ɗum wuro maako ko moye wara e dotti en e sukaɓe e rewɓe e worɓe e sukaɓe meɗen kam ɗum wara dammugal e maɓɓiti kowa wara wadda shawara kuma wadda gudunmawa noon no yiyata ɗatiki ɗum tokkata ɗum heɓa nasara inchallah ɗum jaɓa e shawaroriji kuma kowa wadda honko ɗum wata inchallah ɗum yaada e kowa kuma ɗum hawta hoore en sembiɗe kama noon no mi wi en gaɗa kam hundeji meɗen ɗi bukatiɗen inchallahu en keɓayɗi sabi to en kawti hoore dow gonga en kawti hoore dow ɗati Allah na en kawta hoore dow cisago woɓɓe dama Allah yo ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan Allah yi kawton koye moɗon dow hunde boɗo joni to en kawti hoore ndi no gaɗiten dungol zamani en kawti hoore amma dow hunde ko Allah yiɗi sabi Allah wi ɗum waɗa sana'a Allah wi ɗum ñama halal ta waɗayi sana'a to ñamirta halal a ñamai haramu to sana'a ummoyake hanjum waɗi hadisere to Bukhari ma ɗum wi wala goɗɗo annabojo ko goto mo durayi wa ma min nabiyin illa ra al-ghanam kab annaboyen ɓe duri sabi inoy gam ɓe ñama halal sabi noon ene nodda kab goɗɗo fullo bannirawo sakirawo ɓe gara ɓe natta mi yetti Allah ɗum hawta ɗum waɗa yaadu ndu amana joni inchallah shiri ɗum min garata ɗum waɗa e office mawɗum ɗum Bauchi ɗum kungiye mi yetti Allah kab goɗɗo fullo to nattoyi ko toye mo ƴeewi diga Bauchi wori tomo warta wuro maako suudu maako tomo warta mo okkora korafi ma ko mo okka shawara noon no ɗum istitta kusel honto hiite inchallah yettore masin ton kettake Kabiru Yusuf Adanu ɗon nde sukaram koɗo koje diga ɗo Code Radio International e jenta kam eten hukuma Code Radio International Ibrahim Muhammad Junguɗe tawon foften jam Ibrahim Junguɗo iga diwal Bauchi lesdi Najeriya dar taskaram jiya min da wandi be nanta taskaram RFI Radio Faransa International der ɗengal fulfulde kautal hore be nanta KRTV Najeriya keɗe jam. On tottama konngol Fatoumata Sitawane
yamde sappo e joyi fawi silmaji sappo Paris yamde sappo e tati fawi silmaji sappo o Puncung e nder Guinée mi salmini on musidɓe tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde alarba ñande sappo e goo jeenaya ɓuru en kalan hannde ko faati e ɗanleɗe rewa saria limore ɗannortoɓe laawi ndiyam e heddotoɓe e maaje hino ɓeydi sanne hino ɓeydi hannde sanne ɗum noon no ɓeydi fi kala hooreɓe leyɗe Afrique hino ɓami pehe ma ɗum mi wiya nde hooreɓe ɓe no hewta e laamu ɓe waɗan fodoje ko faati e peeɗe ɓe eɓɓi ngam haɓugol yaltugol sukaɓe ɓen ɗum ko yeru hooreɓe heyɓe Sénégal nde ɓe hewta ko e laamu ɓe wanno fodoje e ko yowiti e haɓugol alhaali o wallito sukaɓe ɓen no ɓe accira yaltugol ya e leyɗe e janane rewa kañum ɗi laawi ndiyam ma ɗum ko tawata haray rewa saria musidɓe tedduɓe mi andinay on wondema e nde alatre yawtunde nde ko lana ndiyam waɗorga ko timmi ɗannotoɓe mi wiyayno temeɗɗe ɗiɗo woni ko yooli e nder maayo e wuro Mbour to Sénégal ko ɓaɗi yimɓe e capanɗe tatowa sipitali mum e nder kañum maayo gon ko honɗum walla holko saabi hani sukaɓe ɓen no fiɓi e fergu maɗum no himmani yaltugol ya e leyɗe e tubakoje hara ko honɗum waɗi ko honɗum woni battane e peeɗe hooreɓe leyɗele e ƴettanta sukaɓe ko faati e fodaje waɗum mi wiya fodugol ɓe walla e haɓugol kañum o alhaali wallitoraɓe e golle sosa gollirɗe ko honno ɗum ɗon fewndori musidɓe tedduɓe ngam okkugol miijoji moɗon e dow toɓɓere nde rewrogo kaka kowal temeɗɗe ɗiɗi e nogay e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗɗe jeegoo e capanɗe nayi e nayi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeetati heɗiyankojo meɗen arano musidɓe tedduɓe ko Aliou Alpha Rosso immorde e Mauritanie a salminama Aliou Alpha Rosso yiyande maɗa no heeɗa ko yowite alhaali o anne ɗe ndewani laawol e leyɗe meɗen harte e leydi Sénégal en jii ko waɗi mburu e canki ko laana juuko toon ko sagataɓe hewɓe keddi men maayi hen eyyi ɗum ɗo tan holla en teski laamu o gonɗo ɗo hannde no felanno laamu jawtuɗo o no wiyanno laamu jawtuɗo o waɗani liggorde waɗani gollorde sukaɓe ganduɗa hoore ma daña ɗo jaggi en jii mbawi wiide joni ɓuuri bonde nder leydi Sénégal ɓe ganduɗa sukaɓe no jarata ni no mayirta hen ni nden woyano ni ɗum noon koɓe kalanno ko mbiyanno koɓe pelanno ko ɓe gandi ala koɓe mbawani ɗum haydara ɗum noon wawi ɗum wadde tan ganduɗa hoore ma safaro majjum tan yoɓe ganduɗa hoore maɗa yo dokku ndema ka doole sukaɓe ganduɗa hoore ma dutto e ndema he ɓe dokka ganduɗa hoore maɗa awgo doole sukaɓe mbawa ruttade awuji he mbawa ruttade ndema he financement maji mbaɗe sukaɓe ganduɗa hoore maɗa mbawa ñamlede kalisaji e banque ji mbawa ruttade ndemaji he sodde machine ngaji en jogui ndiyam foof no woodi ɗo tan wawata ustude ɗeɗo ɗanɗe ɗe ndewani lawol mbawi wiide hande leydi Sénégal kadi woni leydi gariniri ɗanɗe ɗe ndewani lawol leydi Sénégal woni numéro 1 kono wonirri o arti ko yowite alhaali Sénégal ko ma hooreɓe heyɓe ɓe e fodaji ɗe ɓe ƴettanno sukaɓe ɓe wunna aadi tigui tigui gam ustugol alhaali o ko ano ɗum woni ko Aliou Alpha Diallo immi holli immorde Rosso Habibou Bari immorde Guinée a salminama mi salmidike Fatma Sy Sawani mi salmini kala heɗiyankoɓe RFI fulfulde ko noon wonir hannde hi sukaɓe ɓen ha ni no haɓɓi e yaltugol no fiɓi e yaltugol no himmani yaadu fergu ko honɗum hara waɗi tigui tigui ɓarɗe gandi sa daari yoga e leyɗele meɗen Afrique taway hooreɓe ɓen no ɓami pee haɓirɗe ɗum ɗon ɓaari hannde feƴƴi yewtugol ko woni sababu muɗum walla ko honɗum hana waɗede hannde hooreɓe ɓen yoga e leyɗe Afrique no ɓami pee ko yowiti e ustugol alhaali o ko honɗum waɗi haray hani limore ɗen no ɓeydi ko waɗi ni limore ɗum no ɓeydi e yimɓe ɓen sukaɓe no yoolade ka baaruji no maayide ka saara e lamɓe men Afrique ɓen ɗo ɓe ala wanditade sukaɓe ɓe ɓa golle kelluɗe e sukaɓe ɓen kala maapiɗo joni no wiide no yawde leyɗe Europe ndaara seeɓoye jawdi aray noon lamɓe men ɓen wano ɓe wonɓe foɗude ɓen inna so tawi woni ɓe hendike laamu ngun kamɓe ɓe ndaaray ko honno ɓe eɓɓirta hara yimɓe ɓen ukkaki ka maaje yaha luttoya toon yaray en tori yoɓe hunnu ɗum ɗon ɓe wallito jama on ɓe waɗito sukaɓe heɓa golleji ɓay andi yimɓe ɓuuri ko Sénégal ɗon jipporde ka baaru bon wano Lagine wano Bissau wano Gambie wano Mali e ɗi peeji ɗo fof ɓuuri ko ɗon yaade ukkora ka nder baaru
hara en torto katara lamɓe Sénégal ɓe wallito ɓe ndaara sariya ko honno ɓe eɓɓirta hara yimɓe ɓen sukaaɓe ɗuyto ukkora gon ka baarɗo yaa luttoya toon hara ko ɗum woni ko torɗen ɓe ko ɗum woni koɓe tora miijo maɗa nanama mi sikki heɗiyankojo meɗen goɗɗo hewtal taw ka ɓoggol en jonnay konngol ngol Ba Dairou Haruna immorde Mauritanie hollugol yiyande makko ko yowiti e yewtere nde Ba Dairou Haruna yewtere nden no e juuɗe maɗa ɗeɗo ɗanle laamuji ɗi tan mbawa hadde ɗum ɗo so tawino ko goonga e goonga ko liggeyaji poti ƴeewede liggeyaji poti daɗɗede fewnanede sukaɓe ko to liggi eɗen jogii ko heewi ko laamuji ɗi ne poti wadde ha sukaɓe ɓe mbawa jooɗade sen ƴeewi joni ko eɗen jogii ndiyam eɗen jogii naangue eɗen jogii leydi ko ɗum ɗo foti ƴeewede société ji mbaɗe fate affaire ndema ko nandi hen ɓiɓɓe leyɗele ɗe to mbawi liggade tawa ene daña hen ko gurniri koye mumen ko gurniri jinnaɓe mumen e ko ɗum foti ƴeewede tawa hade ma laamuji ɗi hade sukaɓe ɓe yaade so kadi sukaɓe ɓe yaade mbawa ɗumen baddilde ko noon woniri si tawi laamu ngun wallitorali sukaɓe gollirɗe walla wallitorali ɓe golle e ko tawata ɗum ɗon waɗay no ɓe heƴira e nder leydi maɓɓe ala feere hatta sukaɓe ɓen yalta kono ɗum woni ko o heɗiyankojo meɗen holli ɗo e nder yewtere makko Ilyas Yeri Ba a salminama mi salmitika ma Fatoumata Sisa Wane mi salmini kala heɗiyankoɓe refi fulfulde haɗay ko wano ni Fatoumata Sisa Wane si tawi ɗum woni hawri wona yo yimɓe ɓe yaw nam ko ma ɓe heɓano ɓe feƴƴinira ka maɓɓe joni noon enen wonɓe laamade Afrique ga ɓen tentini Afrique hirnangue ɗo lamɓe ɓen ala wallitade ɓiɓɓe leyɗe ɗen nokkeli buy si golleji heɓike ɓiɓɓe ɓen no wawi wontude ɗum hiɗon andi wona ha neeɓi ko yimɓe ɓen fuɗɗi yaltude yaara ni ɗum koye nder duuɓi ganintinji ɗin ɗo hari ɗum ala joni noon yimɓe ɓen sutti jawdi hettare haynama mo kala no yiwde ko fewndi nokkeli ko awa joni noon si tawi woni lamɓe laamiɓe ɓen ɓe créali emploi ji go'o ɗimmun ɗum balle ko addete fii wata ɓe yahu kon ɓe ala hewtinde ɗum ɓiɓɓe leyɗe ɗen ɗiɗi tammun ɗum tawi hay hunde hay goɗɗo janngi haa gayni o heɓataa golle ko honɗum haɗatamo yaade alaa ko haɗatamo yaade fii honɗum ene sa daari wano ɓe sukaaɓe wonɓe yaltude ɗo o yaadu fergu a taway e maɓɓe no woodi sukaaɓe ɓe timminal hay duuɓi noogay e jowi walla duuɓi noogay ɓen harayno janngi mekke wiwgol wondema ko ɗen ɓe woni e golloyde toon woɓɓe maɓɓe haray jannga kono noon ko tampere wonde ka galleeji ɗin ko ɗum woni duñude ɓe fokkitugol yahugol jooni si tawi woni a ari a tawi hiɗa mari neene hiɗa mari baaba hiɗa mari jaajiraaɓe hiɗa mari kotiraaɓe si tawi woni hawri ɓee ɗo fuu jogaaki hay e huunde ko wallidire jooni hiɗa anndi sowno wo sowno haray enen Afrique ga haray yimɓe aray ɓiɓɓe no heɓaade fota noon ko wallitortee kon no fanɗi si tawi woni jooni hara deme ɗen mana agriculture on himo développa walla ngaynaako no woodi ko wallitore ɗum haray wonɗo ka fulawaaji no waawi feƴƴinde kono si tawi woni hawri deme ɗen alaaka e remeede ɓay goɗɗo ko remirɗa keri hun junngo ɗum waawataa nafudemo goɗɗum keri anna demal ngal kadi ko si tawi woni hawri ballal janan ukkitike e mum on faamine kono haray a wiya wano fenɗo ɗo ko faljere molanade walla angal faamu woni yaltigono suka mo heɓal hay duuɓi noogay mo jangga jogaki mecce inna no nangude wano laawol yaadu fergu ɗum noon kadi te mawɓe ɓen no haani salade ɗum ɗon si tawi ɗum woni duuɓi o tigi muutaki seeɗa hiɓe haani mo jogitaade ko tampere woodi e galleji ɗi wo ɗo ko wowleten fiimu ko gilandema heɓuɗo duuɓi noogay e joyi naɓi dow kono ɗum e ɗum mum hiɗen anndi tigi tigi wano yeru yaaɓe ɓen fof hay ɗo ya hewtu taw lette ɗe heɓataa ɗen walla hewtuɗa kañum kadi fii golle naawno woni ko weeɓiri ko wano noon tigi Fatoumata Sisa Wane min tigi no miijininmi ko honɗum ɓaawa ɗo hade ɓe jonna e visa jooni noon visa alaa ka jonneede eɗe balɗe yawtude ɗo ministre Ilyasa Eri mi accitiima taw e ñalle jam ka RFI fulfulde heɗiyankojo meɗen ngo yewti ka ɓoggol Mamadou Lamine Diallo mi salminiima immorde Gambia aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu mi salmini yettotoɓe RFI fulfulde ɓen fof nam ene wano ko fewndi ko e sengo Sénégal yiɗen anndi hannde e tigi tigi buy ko ɗo woni e yaltirde wano kañum
kalana yooli ka ɗo hollama wondema ɓiɓɓe sénégal no ɗuuɗi e muɗum ɓaari hollama kañum kadi timmi 37 wasuɓe pitali mum e kañum kalana yooli ka e nokkure e ngomayo wongo e kañum nde nokkure Mbour e miijo maɗa wano kañum peeje ɗe hooreɓe heyɓe ɓe e fodi wallitorgol sukaɓe ɓe wawi ustugol o alhaali ɗo e miijo maɗa haray e tigi tigi ɗe ɓooyali sukaɓe ɓen hawjali haray yaltugol. eyyi ko noon woniri andi ko ɓuri heewde kon lamɓe ɓen si ɓe ɗaɓɓude laamu ɓe foday piiji ɗi andanɗa hoorema hay kamɓe ɓe humnanta ko tuma ɓe laamoyi o ɓe ndaara ɓe tawa noon jaka ko ɓe foduno kon ɓe wawata wano ɗo noon fewndo ɗo laamu ngun ko ɓe fodi ɓe kon ko ɓe foduno wadde kon ko service de sécurité on foduno tinnade ɗaɓɓita réseau ji ɓe réseau ji wonɓe organise ude ɗi voyage ji ɗi andanɗa hoorema ɗi rewa laawol ko ɓen ɓe foti ɗaɓɓitude ɓe nanga saabu si ɓe fusi ɓen ɓe heɓata ko naɓa ɓe ɓayna on tigi seppa na fu boto kono ko ɗin réseau ji woni recrutude e yahooɓe haa ɓe ɗuuɗa yowa ɓe fof e laana hen ɗo mbuuɗi maɓɓe ɗi woɓɓe maɓɓe no ƴettude ɗo 2 millions 3 millions ɗin ko manankun noon si a golliri ɗin ɗo tigi a waawa heɓude ko wuura hara tampa laamu ngu wawata noon kadi wallitade yimɓe ɓen fof créude emploi ka yimɓe ɓen fof wawata gollude mo gayni mo jangi ha gayni tawi jande ma nden wawatama a wawata heɓude no gollira ka sabu jande ma nden haray gandal ma ngal no manki normalement mo gayni jangude haray mo wawi heɓude honno ñeñinirta o heɓa golle sabu hay siko yuɓɓodirgol e laamu ngun e walla ɗum ko no heɓirta ñamande o créa entreprise hoore makko wotamo ɓe innu ma tun ko sikaka bureau golloy haray ɗum ɗon na ko laamu ngun hunditoto ɓewnditata ko employé de yimɓe ɓen fof ko yo ɓe créyu ko honno yimɓe ɓen wawata gollirde jande nden kadi nde yuɓɓodira e manam e sawa hara si on tigi gayni gollude no woodi ka on tigi suti ka wawata golloyde harana yo janngu tungo jippo jooɗo ko noon woniri miijo maɗa nanama Lamine Diallo e ñalle jam Younousa Ndiaye mi salminima mi salmitikema seydi sim salmineɗen ko ɓe refi fulfulde men fof nama yi hande hani sukaɓe no fiɓi yaagol fergu fi kala harayɓe andi ko ɗum woni e battinde ko hande e gurɗan sukaɓe ɗuɗuɓe si wiye ɗum ɗon kañum kadi haray fi kala wano e leyɗe ɗuɗuɗe hoore ɓen no ɓami pee gam wallitagol sukaɓe ɓen no ɓe heddora haraɓe yaali caggal nam seydi si haray hiɗen anndi ɗum ɗo ko goƴƴo mawngo woni ko wonani en tawde haray buyno tawde yeeɓoya ɗi wonkiji muɗum e ɗan ndiyan e ɗe ɗate haray hiɗen anndi noon seydi si ko ɓuri e heewde kon so darti on taway ko piiji ɗiɗi woni ko woni doginde yimɓe ɓen naɓa toon aranum e muɗum no tawa kañum laamu jaggu ko woni dogude e leydi ndin kon haray wonɓe yawde ɓen no doginde wonkiji maɓɓe ɗin naɓaɓe toon ɗimmi tengel ko sattede wonde nden e leydi ndin e tanginagol si yeehi ka leyɗe tubakoɓe ɓe waylay noon e gurdam muɗum ɗan e noon e gurdam ɓe guure muɗum nde kono seydi si so daari ko ɓuri fembinde ma ɗum tiiɗinde kañum o adadu wonɓe ɗallade fewndo o saaha ɗo ɓen on taway ko tawde Afrique hella ka hirnangue ɗo leyɗe nayyi no ciwli laamu haray ɗe nganndi leyɗe ɗe no sattira fewndo o saaha ɗo ko nun ko ɓe jogiiɓe laamu ngun ɓen ko haaju maɓɓe on ko jiifaji maɓɓe nin e ɓe guure maɓɓe nden ɓe haajaka e jibinande leydi ndin seydi si haray noon fiyo ɗum ɗo accu haray ko ma kañum ƴama ɓe lefol laamu ɓen fof ɓe wawa teddinde sariyaji ɗi ɓe ƴettuno ndimma ɗum ahadiji ɗi ɓe ƴettuno ndimma ɗum ɗo worɓe maɓɓe ngal fewndo ɓe ɗaɓɓayno laamu si tawi kadi ko ciwliɓe laamu ɓe wawa humde ahadi ndi ɓe ƴettanno jama on si ɗum ɗo waɗi tun wonay ko wayli ko noon woniri si ɗum ɗon waɗi tun haray e tigui kon piƴini waalo a nanama accitama wono ɗo mi andinama wondema Amadou Altine Sow kañum kadi hewtiga ɓoggol immorde Gambia mi salminima Amadou Altine Sow ndeɗa hewta mi jaɓɓor taw heɗiyankojo meɗen ko Hawa Diallo Sow jooɗiɗo Paris hiɗa totta konngol Hawa Diallo Sow immorde e Paris hollude yiyande maɗa ko yowiti e yewtere nde naamu Hawa Diallo Sow
ɗo ɗannule ɗe ndewani laawol ñiɓde e nder Afrique eɗen mbiya tan ko hunde yo hulɓini nde kadi ko hunde nde gandanɗa hoore ngo ko anda yimɓe ɓe gandi hen je foof ƴeftama kono taw donkama arrêté so wona ɗum han kam sa laari ngoɗo maayo sukaɓe hecciɓe heɓɓe duuɓi 17 tan ha femti dow heɓɓe duuɓi 16 15 rewɓe wonduɓe sukaɓe rewɓe debbo deedi ɗum ɗon fof yiyama heeɗi e laaɗe neɗɗo yeeya ko joguino fof e galle muɗum waɗa he ngol ɗo laawol watta ɗum tan ko kori e basal par ce que basal welani kono noon kadi yo aroɓe ɓe gandu wonki wattidirtake ɗaɓɓere jawdi tani neɗɗo e ɗaɓɓa jawdi tan ko ɓurɗo yo président ji ɗi daro hen ɓe mbaɗa politique o so ɓe mbaɗi politique international pour contrôle ɗiɗo immigration ji garoji kala destin tan Allah ne wawi ɗum usto hayso iwani saabu ittugol ɗum kadi heɓata kono wawi ustade kay quand même sukaɓe ɓe mbaɗani golleji ɗo ɓe golli ko noon woniri ittugol haɓugol haalanna few wona hunde e welende fii ko noon tigi no wawi haray ustude alhaali o ustira seeɗa seeɗa ha ñande go o tawa alhaali o lanni ko wanno ɗum woni ko o heɗiyankojo meɗen holli en jefitata yewtere nde mi sikki tun heɗiyankojo meɗen on hewti Amadou Altine Sow hiɗaɗa o ndesɗo en ko ne ɗeɗi lesɗude noon dane nene lesɗi ha no fewi mi salminima eyyi mi salmitimama an e RFI fof e dendagal heɗotoɓe mbiɗa heɗima noon ko raɓɓiɗi eyyi min kam mbiyanmi e ɗanle kewɗe gonɗe o jamanu e diwanu men walla e leyɗele men e mayɗele hawdirɗe e solution muɗum ina woodi so tawi lamɓe men ɓe jaaɓi daranade ɗum ɗon eyyi saabi so tawi kono e yeru Sénégal joni fodde 14 région so tawi région fof waɗama toon ɗuma citeji ɗi ganduɗa tawa fodde cité fof ina yaaha fodde galleji ujunere e ƴettama hen yimɓe ujunere rewɓe worɓe waɗama sélectionné e on tuma ko jarabi ma wonan jarabi sukaɓe e wawde joɗade ɗo ene wawde gollade ɗo kadi ko ɓuuri hewde ko nawata ɗumen toon ko yahoɓe caggal leydi ɓe ina garta gane mahaga galleji ko ɗum woni jarabi maɓɓe kono so tawi ɓe keeɓi jaribirede galleji ga henne taw hoɓe keeɓa galleji koye maɓɓe ɗi ganduɗa taw kamɓe jeeni koye maɓɓe e min mbeɗa sikki so tawi ɗum ɗon laamu ngu darima e ɗum ɗon ko solution e jaggude ɗo sukaɓe ɓe kono so wona ɗum kam yilinade ɓe liggey ɓolo ɓolo tan ɗum ɗon wawa nangudeɓe nanama a accitama wono ɗo heɗiyankojo meɗen ko Moussa Dia immorde Mauritanie tottaten konngol hiɗa heɗa janle ɗe galda e sariya fiyatoɓe e ngo maayo jamma ila ñalawma jamma altine ɓennuɗo ɗo laanani ummino mburni en fayi caggal leydi yaade Espagne kena abbo e temeɗɗiɗo neɗɗo sa ƴeewi feccere nde ko rewɓe yonti noon hankandi lamɓe Afrique wona Sénégal tan président ji Afrique foof jooɗo e président Espagne ɓe mbaɗa manam haɓɓere ɓe kaɓo hono ɗum ɗo hankandi diwti juuɗe wulango jamma noon ɗaccittaki e goto président ji ɗi woda to ɓe kawri ɓe kaɓo kala tufde hande wonde e nder Sénégal nde ganduɗa ko joldude laaɗe ina gaara ɗon walla laaɗe ina mbaɗa ɗon départ waɗe manam camp bosso mo ganduɗa o ene wawi holkisade walla ina hiwa jamma ila ñalawma Mauritanie waɗa noon Gambie waɗa noon Sénégal waɗa noon kono woni ittiɗo ha salminama mi salmintima Fatimata Sisa ko raɓɓiɗi yande maɗa no heeɗa ko raɓɓiɗi tan Fatimata Sisa woni ɗannude ɗe ndewani lawuɓe ɓeydi ɗum ko yummiraɓe ɓe babiraɓe ɓe e sukaɓe ɓe foof saabu sukaɓe ɓe ɓe kaltin jinnaɓe yo mballuɓe ɓe ɗanno jinnaɓe enen woodi hen kamen ko kamen jeeyat cuɗaru mumen jeeya gueɗe mumen foof kala ko joguino mbiye ɓiɓɓum en yaah sa yahani a firtata saabu eɓe laara woɓɓe yahoɓe garta daña seeɗayal ɓe ɗum ɗo noon wadde ko kamɓe ɓeydi ɗum ɗo foof ñaññinde ɗum ha yetti to yetti ɗo ha sukaɓe fof hakkillaji mumen jiwe nder leyɗele mumen hankkadi ko goto fof mo yahani Europe wiyata kañum ko dañata watta haydara te ɓe ganda neɗɗo ne wawi ɗo dañde Afrique ɗo wuura ɗo gurdam moƴƴam liggo ɗo daña ɗo suuro ɗo hande dañi yaade lawol moƴƴol fof ɓayre lawol moƴƴol yiiɗi ko ɗannade yo rew lawol moƴƴol yaaha lawol moƴƴol rewata no foti rewrude ni ƴeewa dañde wisa mum yaaha tawa wona e kala destin ma yaade kono woniri miijo maɗa nanama en jaɓɓoto ndeyso hollude e yiyande muɗum ka yewtere men Fatmata ɗanngal ngal e ngo maayo hulɓanima yurmanima muusi yi ko kewi ko Mbour mardi imsi min noon jeeki kam tan ko o laamu jooɗiɗo han haade mumen jooɗo ndenne ndeke koɓe gukkano o gimmeɗo ɗo hembe kay waɗi ɗum kay wasi wallu kurkali ɗi kay wasi jaggiran sukaɓe iwiga fayi to heeɓe o koɓe mbaɗi gila nden ha joni a yiyani hay goto jeeyaɗo laamu he ƴettuɗo konngol haali ko fati hen ko fodde hono ɓiɓɓe keddengo maayo heɓi sen guiñade dimanche
kono woni musidɓe tedduɓe ka RFI fulfulde ko ɗo wonɗen e waynodirde ka sengo karalaji Ibrahima Ba Cheikh Bamba Diop weltanama wonɓe saabu jewteɗe hewti on nokku kala ka hikkorɗon onon kadi on weltanama janggo so Allahu lanɗo muuyi e oɗo saye wontidday e nder toɓɓere ka taskara meɗen on tottama konngol ka RFI fulfulde. Mbe amin jemma e ñalawma to gostoroɓe gumba radio mon domi taadi 49 nder Abuja darde goo ñalde fuu wala hendu ko hoccaki hiite suudu radio Code International few ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden mbe amin. Tata waite ni taskaramji ɗo ɗon warna mon darnde goo diga ɗo Code Radio International. Enen bo min ɗo wondi be nanta taskaram Jawleru Modibɓe hawtade be nanta Modibbo Abubakar Hamma Adama Jada heɗiteta. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sakaraɓe bandiraɓe alhamdulillah en getti jamirawo en lori ha leppol men ɗiɗaɓol en ɗon no waaso jumɓare en mbiya hande jumɓare 11 lewru safar hitande ujunere temere e capanɗe nayyi e jeego hijira annabi men sallallahu alaihi wa sallam yaadi ɓe hijira yaadi ɓe det wato masihiya bo 17 lewru jeewetatato hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum masihiya. Alhamdulillah en on ɗum bolwa haala en mbino en gaɗo do'a en Allah jaban do'a en wallo sakiraɓe men ɓe woni ha Palestine ɓe kamsa do'a en ɗon nder bollugo ɗum ha en mbi lallay enen ka en gi do'a ngam asawe sali en tori Allah ndiyam wari en ɗon no nder hokkere daga ñande asawe Allah waddi ndiyam ba min mi wolon ha nokkure komi andi be komi seedi be iyende nde mi wurti nde nder toɓama mi nawi ɓandu masalan ñande asawe mi ƴummi jaada mi dillan ƴoola kikiɗe wato ha deydey marraba tola ɗo iyende on min fotti be maare ha dow laawol wato ha warti min mota amin ɗon alarata yeeso sende min jippi kolta min jippi gedoron min heedi sera ndiyam ɗo nden min heewi min saali weefa ɗo waɗa yeeso fuu min laratako saba tawrugo iyende nden asawe am toɓi ha wuro min jaaɗa ñande altine iyele ɗiɗi altine toɓi iyele ɗiɗi ewa nden min heeɓi siwtare salasa be alarba keña alamisa ɗam toɓi ha ɗam hiiri hanki ɗam ñalli ɗam hiiri jotta hen wasata ɗo ni ndiyam may ɗam ɗo ñakka mawde toɓi ɗam ɗo ñakka jotta bo to alhamdulillahi en getti Allah ni Allah yiɗi torego Allah waɗo waddan irin kokke be saɗilma ɗo ngam en anda wala waɗowo sey hanko iyendera ɗum nema amma wato yimɓe yejjitino ɗon no yeba dole on ndiyam ɗo wara wakkati ma jam wari ɗam waran amma wato nde ɗam dilli en gi gese ɗo wonna amfani ɗo wonna ɓiɓɓe adama en torrake takle Allah torrake dabbaji torrake yimɓe tiiti tori Allah sey Allah waddi ndiyam kam to alhamdulillah en getti Allah wato kayefa ndiyam nde ɗo warta ɗo bato en modiɓe no en gaɗata misalu may wato bato goɗɗo yehi hijji warti o yetti saare mako noy ɓikkon be rewɓe be himɓe jaɓɓirtamo non fa ndiyam nde ɗo toɓa himɓe vurti ɗo taɓɓa ndiyam ase ndiyam ɗum nema himɓe anda ase iyende ɗo ɗum moƴƴere Allah ɗon moƴƴana en ɗon woyti en ɗon jeebi ba gartuɗo makka himɓe iyende mawɓe wurta ɗo soofa ko moye ɗo taɓa belɗum ndiyam wari gese booɗi tan amfani gona ndemri ɓendan wato hokkere dilli hayruji waɗi kay alhamdulillah en getti Allah to en anda Allah ɗo mari nemaji ɗuɗɗum Allah nemini en ɗon goytiɗi nder majum iyende nde hokkere wari en andi nema Allah en ɓedda yettugo Allah en tora Allah ɓeddari nder nemaji Allah jamu ɗuɗɗum himɓe anda nema jamu se to ñawi dakker mayima e hisri dakker to yamɓiɗi se yetta Allah nema jamu ɗuɗɗum himɓe ɗo woyti anda wato nder kakum se to wato mangu waɗi mi waɗanno kaza par warti tamanniyat waɗi asar en cuklano nder kaku meɗen ɗuɗɗum himɓe ɗon no mari ferwere suklanayi ɗo wonnande mere se to cukle wari wiya waɗan kaza mi waɗa kaza fatal awan wakkati sali stole tukiray to nde ɗo derita hoore fe'ama to ni o noon yake men to nden ɗuɗɗum nder himɓe ɗo woyti nder nemaji Allah ɗuɗɗum ɗo woyti se to kaza fe'i se numta kaza to en anda hatta ngendam men ha duniyaru ɗum nema on en ɗo ɗaani woyti se to en maayi
sey wato laaɓana en tasa sey en ɓonni wakkati men ha duniyaru to taw en bonno wakkatiji men ha duniyaru en cuklano ibada en cuklano jangirde en cuklano kuugal hayru en cuklano ko nafata en tefugo kasbul halali en tefa halal men ko wo'inanta en diina men wo'inana men duniyaru men wo'inana men lahira meɗen to kanjum woni ko haandi ɓiɓɓe adama en waɗa to en getti Allah dow ne'ma nde moƴƴere nde waddani en Allah ɓeddana en hayru Allah ɓeddana en barka nden komi wiyata mo ɓiɓɓe adama en nde en gi e nde aybe men ɗuuɗi zunubaji men ɗuuɗi Allah jarribiri en nde en tori Allah en waɗi istigfaru en cuumi en tasbi en nuwi istigfaru en tasbi salatu nabijo en tori ndiyam en naafi en jankinani Allah Allah waddani en to ni Allah yiɗi en lorta ha maako en anda wala waɗo se hanko en lorto ha maako en ɗo wonni fe mayyatillahi to ni on woni ko dere woni ko haali nden bo ɓiɓɓe adama en daayo zunuba ɓe gedde ko ndey en lortani kuuɗe men ɓaleje goo to hokkere ɓe saɗirma lortan jotta fo timmay ngam bana wiyen ɗum waɗan tasiru ɗum battiɗinan duuɓi garoji yeeso hokkere ɗo gese feere bonni ndiyam warti fo amma goɗɗe kam arti bonni to awa ɗum wonni ndungu o wari ragare ɓe wala no butali goɗɗi awire to ayi ɗum pat ɗum warti nder caniji en ɗo mari haaje do'a saɗirma ñamdu be kokke ɗo be ɓillaji be soyde jam be ɗume ɗo fuu en tora Allah hoynana ɗum to ko ndeyi inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah sanjanta en ɓilla be ko en wondi se to en canji en canjo kuuɗe men ñidduɗe ɗe mboɗayi ɗo Allah bo sanjana en ngam sende wolde en woli jumɓare saali ɗo ɓe wi nder ko aybeji ko waɗi Allah haɗi en ndiyam gedde be zunuba nde ɓe maɓɓitiniyam baabol gedde be zunuba ɗe ummatoje feere waɗata ka curum ɗum Allah yaafu en wato gedde men be zunuba ummatore julɓe ko waɗata heƴi ko Allah ɓamta leddi ɗo hippandi bana ɓe halkiri arande iri gedde be zunubaji ko fe'ata jotta ɗo ɓiɓɓe adama en wañi lahira soori lahira maɓɓe be duniyaru ɓe nanga ɓingel petel ɓe mbarangel ɓe kirsangel ɓe ngiwa be ƴiyam may ɓe wiya Allah am wato to woodi ha goɗɗo mo nani wi'ata oy goɗɗo feere hañum wato huwata iri kuuɗe kalluɗe baniɗo wiyata Allah am to woodi geɗal ko a siganiyam ha lahira Allah mi yaafi hokkam jawdi ya duniyaru mi riska mi maran jawdi mi nana belɗum mana noyi to mi yehi bo wulam ha yite jahannama Allah reno en julɗo on soori duniyaru mon irin woɓɓe bo ɗan siyasa en feere ta'a terɗe ɓikkoy itta gite ta'a ɗume yaha waɗira be may saafi be siiri ngam ɓe keɓa duniyaru be hunde duniyaru kay hunde may jurum ɗum iri kuuɗe gedde woɓɓe feere hoosa gaware debbo huwa ko njeena be may ngam heɓa ceede be jawdi duniyaru par gedde ko yimɓe waɗata halli motti kay woɓɓe feere haa yotti ɗo huwa kuuɗe inne yimɓe annabi luuɗu kay na huwa kuuɗe yimɓe annabi luuɗu on ɓuri hallugo haa nder julude suudu Allah ɓe yata ɓe huwa kuuɗe yimɓe annabi luuɗu na ɓe yecci ɓe nda siriji ko waɗete be ko waɗata waɗan risku waɗan jawdi ngam yidde duniyaru haa julurde babal lamgal suudu Allah babal ibada e to en waɗi zunubaji en tuuba en tora Allah yaafa en haa nder julurde ɓe huwata kuuɗe yimɓe annabi luuɗu nayi andi kesara ko nasara julurde julɗo on nastata haa nder julurde ɓe huwa kuuɗe yimɓe annabi luuɗu ngam ɓe riska ɓe heɓa caw jawdi kay Allahu akbar Allah odena kay lalace yurmi iri gedde ɗo be zonobaje ɗo kanje jippini masibo ɗo kay jotta fo a yi ndiyam Allah hokki en ɗo barka ɓikkon jurumkon ko ngala aybe dotti en be fuloroɓe be jeyaɓe Allah salihi en hamɓe Allah yurmini amma to iri makko geddoho Allah ɗo to ɗon kada ndiyam dilli metata wargo ha abadan ba duuɓi jeeɗiɗi annabi zamanu annabi Yusufa haala Azizu Misra amma Allah reeni en Allah jaabi do ngam walo en Allah toroɓe Allah ɓe barka maɓɓe Allah jaabi ɓe iri jeyaɓe Allah ɓe ɓikkon jurumkon ɓe dabbaji jurumɗi ɓe wato ɓiɓɓe adama en wato jeyaɓe laɓɓe Allah hokki en wato ndunguɗo to julɓe Allah en dayo kañum wiyata modiɓɓe o fukaraɓe fintuɓe on ɗo mari kuugal mangal ha jotta julɓe Allah anda ko Allah haɗi ha duniyaru kanjum waɗata ɗum
ɗuɗɗina waasugo kitabul kaba'iri ɗo ɗum yecca kabiraji mawɗe gedde ɗe nasdata ɓiɓɓe adama en yiite inchallah enen foto en cukliti jotta lewru safar ɗo mawludu en cukliti haala gikkuji nabijo sa sallama en dingan volugo haala kitabul kaba'iri ɗo modiɓɓe waasoɓe han wasata pat yecce kaba'iraje ko Allah haɗi nda kaza haramun kaza nasdan yiite kaza yaran goɗɗo jahannama kaza Allah haɗi ɗo ɓiɓɓe adama en ɗo mari haaja majum huuɓe kuuɗe ɓaleje ɗo ɓe annda waato hunde ɗo ɓe annda waato ɓe mayan ɓe annda ɓe mayan ɓe annda ɓe iran ɓe hayanande ɓe annda Allah ƴamtan ɓe yande darngal to ɓe anndi ɓe mayan ɓe waala feere maɓɓe hayanande ñande darngal Allah ƴamta ɓe kuuɗe goɗɗe ɓaleje ɗo kam daɗe huwakano to Allah reeno min tijena waɗi hayan yaha leppol men tatagol on heɗiti taskaram jawleru modiɓɓe hawtade be nanta modibbo Abubakar Hamma Adama Jada hara gare 100 taskaram jikoyo radio international min da wandi be nanta gimi lewru mauludi keɗi ce jam toni de jalima nasti am ha'i aɗowol wana ɗum fewrena ngam hawi ko moy to fewnima tokki laawol beegi to yerdu Allah ceni ɗo hokkutu fiima sallu alayhi wa sallimu taslima munyanam mi mangtanulaɗo akhirul ummati onulaɗo Allah ceniɗo rabbul izzati be ma ko Allah ceniɗo takribariyati nda artiraɗo tagego timminirama sallu alayhi wa sallimu taslima hamidoyna inde nulaɗo khairul ummati be barka bayi ngawsu sahibul faydati ɗum moƴƴe Allah ceniɗo rabbul izzati min bo mi hebride barka ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima ɗum moƴƴe Allah ceniɗo rabbul izzati min bo mi hebride barka ibrahima sallu alayhi wa sallimu taslima ya ɓiɗɗo Abdullahi baban Fadima ya baba ɗaybu baba abu mi hofnima ya sinu ɗaha abaru gayya mi yettima ya baba gasimu bahima sifamaɗa woodi ɗuuɗi tamtini wasifu mboɗir kamaɗa ceniɗo fawniri yusufu an wuudi moɗugo jumla mobgal taklefu an ɓurdi woɗugo jumla mobgal taklefu bana ma heɓa katano ibrahima ngam barka maɗa ceniɗo yarami rawdama semi doyna tuggita inde maɗa mi mangtama ngam barka maɗa nulaɗo hikkami tammoto sam ganammi mi hijjaɗay bami zuroto seedago ndawa lorde maɗa mi begoto giɗo am subam suftam a yarami haama be barka maɗa ceniɗo yarami rawdama semi doyna tuggita inde maɗa mi mangtama nden mi de a janga salatu summa mi hofnama ha yagata sahibul wagati ibrahima ya rabbi barka nulaɗo maɗa mi wusake ta hoosu yonkimi maya se to mi zurake nokkure ha giɗo maɗa wali mi ribake to mi mayi bo hollam mo nyande qiyama nangam mi morti nulaɗo tata mi halkoya nasdam mi nema e haaji maɗa mi dumoya lesɗowdi cheikhu tijani khatimil awliya hami wonda be giɗo maɗa ibrahima kolaɗo Allah mo yide muɗum wajibi dow julɓe nan ko mbi anni an ya sahibi yiɗumo a jaggora yide ɗa haɗum annabi dokkaɗo setugo hisna nyande qiyama riskego yiɗgo mo hewtima taba hartuɓe artiɓe yimoɓe nuɗɗinimoɓe walluɓe e konuji mawɓe sahabo en be shayduɓe sorriɓe yonki e jawdi dow islama seɗane yamide nulaɗo akhirul ummati be ahmada tijani khatmo wilayati be cheikhu ibrahima sahibul faydati be yide cheikhu jawoymo ibrahima
be de madam idrisi di abubakar be ibn khattab khalifatu ma umar usman bin ali ha won be abadar be jumla alul baitim be rahima sallallahu alayhi wa sallimu taslima be de madam idrisi di abubakar be ibn khattab khalifatu ma umar usman bin ali ha won be abadar be jumla alul baitim be rahima sallallahu alayhi wa sallimu taslima be jumla ben be aferdi ma kadanyorde ma tammi be werni ma dayba ben wallobe ma non mo goyibe ma yerdi sedinu lekima sedi be do anula do takle umuma sallallahu alayhi wa sallimu taslima dum yide ma woni yidgo artube wargoma ha annababe fuddi annabi adama ha yago annabi isa bingel maryama yada habajjo gidado allah yidima sallallahu alayhi wa sallimu taslima dum kayre wartata yide khatimil awliya sheikhu jowirdani seydi imamiya tonde ɗuuɗi warta ɗum yide sahibu tarbiya barhama sahibul wagati ibrahima sallallahu alayhi wa sallimu taslima deyide maɗa mi yidiri mom gal diga jumla may be hay wonɓe e duniya wallahi yidgo ɓe gonga wolwugo naariya amma mi yolori ngawsu ibrahima sallallahu alayhi wa sallimu taslima deyide maɗa mi yidiri mobgal awliya diga jumla may be hay wonɓe e duniya wallahi yidgo ɓe gonga wolwugo naariya amma mi yolori ngawsu ibrahima sallallahu alayhi wa sallimu taslima ndayam mi wari ton akhiriyel zamani nden gedde ɗuuɗi mi tampila hattugo mumini ngam barka maɗa e moƴƴe allah mo haymini ɗum on mi tammori hisnorego jahima sallallahu alayhi wa sallimu taslima ya rabbi allah teniɗo barka nulaɗoma rizkam mi seeda e duniya jam dow dinama ɓesdam mi yide waloɓe o kumi yerdama ha am katorde teniɗo jabuye hama ya jawmu laamu teniɗo allah mi yettima be hoynanego yusɓaman tanulaɗoma ɓurnaɗo on mo a takri nuru mo zatima mo a yerdi inani seeto ñande qiyama toni himma kasi mi tampirtama ɗon sey mi jooɗa mi jeeɗa ɓorna jamalama miɗo jooɗi jurngini numta jemma dañegoma miɗo yetta allah teniɗo wo'ini fiima mantore kam qur'anu artino mangtima ha allah andini tagle teddini gikkuma ha wima an kami towni darja mo innuma nder sunna maɗa fayla ibrahima ya rabbi salli be salatul fatihi doɗa ha bajjo e aalo om tan madihi wajan mo dokke ha o laata o rabihi riboriɗo ngedam mayi nastina ima ya rabbi salli be salatul fatihi doɗa ha bajjo e aalo om tan madihi wajan mo dokke ha o laata o rabihi riboriɗo ngedam mayi nastina ima nda jimɗi amadou windinan ko mbi oyteɗa to ƴamowo wima ɗinoy ka heble ko jaboɗa to wimo mimi ali filimgal ko suɗa ya rabbi ɓeddanam yiide ibrahima taslima to wimo mimi ali filimgal ko suɗa ya rabbi ɓeddanam yiide ibrahima la ilaha illa allah wa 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 inore allah mi taskori innore allah mi taskori her faago ngawsu e fadama ɗum noon salatu mi fawnori suɗitago silmina sarema annora maƴƴere bege ma nde nde telli dolɗimi mamta dodornde hukumar sudu radio kodel international mo wo'itin taskaramji hande amat arab abubakar azare
mu hauti taskaram. Ibrahim Iromo Daki, inda am Jamila Jibrilla Dikos diga ɗauko da Radio International miyalin tamen en kirti jam. To heɗitoɓe on keɗiti taskaramji amen ɗi jemmare nde ɗi Jamila Jibrila Dikos ɗi laɓangal taskaramji ɗi hin. Min Ibrahim Ramadake wondi moɗon dow hello Facebook amen ngo Kode Radio. Hiddeko min jaɓɓito on ha min dara goɗɗi mijoji dilildoyɗon min dow hello amen ngo Facebook inanta channel YouTube amen Kode TV. Modibbo arandejo e wodi Jibrila Hassan o wi masha Allahu Ayuba lamiɗo munyal lafiya wi masha Allah jomirawo walla en. Nden bo o lori ha dow channel YouTube o wi masha Allah Allah jomirawo walla en. E wodi Kautal Hore TV wi on jarama Kode Radio e TV. To fu e fuɗo min balnata taskaramji amen ɗi jemmare nde dow darnde Jamila Jibrila Dikos poduɗo laɓangal taskaramji ɗin. Min Ibrahim Iromo-Dake gonduɗo e moɗon dow Facebook amen Kode Radio hautande e channel YouTube amen Kode TV. Mbiyami on ma jango to Allah holli en balen jam.